Kero paaji nayi. Baaɓe ɗo yurma mi so yeey ɗon. O ɓeeɓinay lan ɗo. Min mi susta. No iwtu baaɓe so yeey o ɓeeɓinay on lanni. Mi neta ɗum ɗo. Awa accu taw won piiji goo. Kono fi Allah taw yaw. Mi memani. Min de mi yaata. Koto yaw ɗo taade anda. Eh, na ɗana ko wonɗo imo may moodi. Eh, baaɓe min mi yaata. Koto ɗowtude anda handi ton ko partenaire ma. Kasa wali e ngal. O andi o woni lan ɗo wa payku. To kasa wali e koye ngal koto angal. Baaɓe ngal yurmila. D'accord, min je vais remonter le monsieur là. Baaɓe ngal yurmila hakkunde ñalla. Naɓi taw ɗo woro ɗo taw. Min mi haali o tan jok, o tan wiya on yeey kono on remonta yo. On fof on yeey. Yahe baaɓe. Habbe lan seeɗa nani. Mi ƴande noon mi yiti mo ɗo kan kan. Ah, mi lo ɓe ngal. Baaɓe. Mi waɗi ma nda. Ah. Min mi seni mo. Min ɗo kan. Hey, Kong Kong. Oui, c'est qui ça ? Voilà, mais venez, ah, venez, voilà. Voilà. Vous allez bien ? Oh, bien même, bien. Parce que je suis là, je suis chez vous aujourd'hui. Je ne sais pas si c'est commandant ou bien colonel là. Ben, je suis colonel. Je m'en fous. Voilà. Écoutez très bien. Vous avez frappé mon fils là. Vous avez cassé son bras. Il marche comme un tortue, comme ça. Il vient chez moi. Un, ça fait un. Deuxièmement, tu es venu derrière moi, draguer ma fille. Ma fille, chez moi là-bas. Hein ? Comment tu, non, mais c'est du foutaise, quoi. Monsieur. Aujourd'hui, là. Hé ! S'il vous plaît, quand vous parlez chez moi, vous baissez le ton. Ok ? Quoi ? Vous baissez le ton. Ah. On est ok ? Vous vous calmez. Eh, mais t'es qui, toi ? Mi anndaa ko feetu ɗon mbo naati nder. Anndaa jooni si ko feetu. Eh, donne-moi ça. Baaba en, hey, ko ɗum waɗi? Voilà. Anndi ko ɗum waɗi? Nambara o memmini. Anndi woɓɓe ina nambara meni. Mi jooni na nambara meri won ɗo. O puccini ɓiɓɓe han ɗo, o heli koyngal makko ngal, on yaara ɗo, ayna ɗuma luubaɗo, ɗuman ni. On yaari ga an woni en. Deuxièmement, o yejjiri ɓaawo juyo han o ɗo, imo waɗa piiji, coko takaaji ɗo, imi annda hoore e binde. Hi? Mais yeyno ka justice jooni, mais ari wullita ko ɓe, kono yewo ɓe no wata marsude. Jooni noon, ça va marcher, parce que min, ilan ɗo, mi ara e marsa e net, hannde mi ari e lancindira nder ga fof. Lancindira nder ga fof, paami yaa ko yaltata. An jassanni, ko ɗum woni ɗon. Mawɓe, eh, jo. Eh. Wo pan, e wayi. Mi beɓin ɓiɗɗo mo on ka. Inke. A, ono mi fuytina on jooni, appel la minute. Excuse-moi, hein. Oui, oui. Abola. Baaben ko ɗum yahe ɗo, ande o fiyay. O fiyay ne? O soori ɗum. Wallahi, o ari koy. Bébé, bébé, an kadi. Ar, bébé, ar, baba, walla, ar. Eh? Baaben, bébé. Abe wallanta. Ko lora ala, ala walla de ko ɗum. Awala. Baabe ko tewɗo. Way, way, yaki ɗo, yaki to, woy. Woy, ardu Sénégal, Sénégal, Sénégal. Baabe. Bor, a waray lan. Ah, baabe ko ɗon. Waddo, waddo, yoya. Koto. Woy, daro. Akita, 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 bes. Eh, ari ya baabe ma. Reste ɗo kadi accanaka. Akita, bodi. Baabe, no wari la. Kano wari. An gasanyi, kala kala woro ilo. Mi lowa ille gale makko. Na national no. Baabe. Ne ko na. Ko dani baabe no yawdo. Ne sogolo, dire kango yi. To ngandira ko hakka. Wala non taw yow, o puccini yo. Hombo. Baabe mo puccini yo. Mi anda. Ay, no moy. Dara, dara, dara. Baabe ngara. Mi ara non to, mi ara problème ji ko to ko. Wallahi, ba ko sogolo jaga. Koy bawa go, ene sogolo. A waray. Baabe yaay na to, na yaay ko tango. Yee. Baabe ko soodi je. Baabe, woy. Baabe. Oh my God. Kera ko min. Are ga me bosono. Are ga. Akita boy. Sogolo go akita. La ilaha. Baabe me, o are ga. Ye? Ay. A nana baabe nta yawdo. Ko soori jo feetuɗo non. Min mi wolano ɓe dey. Min ko an noon naati e problème o. Ko an. Accu nani. Accu nani. Ay, min ɗo portalo ko min fof ɗo. Awa ayi no. Baaɓe ɓe ko mi rondino ko ñande. Min laali piggal ngal mi hendino ngal ɗo. Ɗo kono kay. Wodiri kaamili. He. Grand. Non. E hannde kadi a luuɓe kadi woni. Safiya faamaali min mi alaa grand jo ɓuruma an to quartier ɗo. A faami? Ɗum no henani mi ɓe. Ça fait lan anndi koy, c'est pas parce que coïncidence ɗi goo no waɗde, mais actuellement l'heure est grave. Mais quand c'est grave, c'est grave. A faami? Ino ko mama haalande kon. Eyo. Piiw wondu ko ngi importance. Parce que chacun a son problème dans ce monde-là. Ouais, ouais. C'est-à-dire, si quelqu'un te frappe à cause d'une seule fille, il faut montrer ces personnes-là, il y a beaucoup de filles dans ce monde. Debbo ko debbo piyirte goy. A faami? Mais tous les filles que je vois, tous les filles que je vois sur la route, c'est des parleurs de français. C'est ce qui m'inquiétait. Ah, donc acci, na ko pugol ma haala. Mi faami. Donc jooni wona fottude ɓe mum fof ko jannguɓe. Billahi a faami. He, hakkunde ngal ay non ɗon. Ay ɗo, ay e. Si ɓe luuɓi ke portoje ɗen tan, mi sikke ko service clientèle ari bawone wowlude. Ok. Jooni miɗo ɓuri taññinaade. Gasa o plan mo mi jonnuma début. On no marche no ma ka. Oya, ɗon mi beebinano de kono mo grand yejjiten ɗum. On passe sur ça. He. Jooni ella ala. L'heure grave, mais min ko mi faala jooni, parce que ɓay gooje ɗe min maayi ɗe laba. Mais c'est des sortisans de l'université qui est en train de marcher sur la route ici. Jonnam français je ɓurɗo wonde ɗen luuru en amour. En amour. Ah, en amour, ne? En amour. En amour. En amour. En amour. Ok. Ouais. Problème ala. Ɗa anndi déjà, enen ɗiɗo e neeɓi yanngudude. Kala ko ma pimma, o e laarde haalana lan. Wona fii français, wota maapo ɗum. Hannde rewɓe ɓen, déjà ñan a haali, surtout kadi ɓen tawo si mbuɗɗin kadi, si woni no faible seeɗa, si ɗa wawi haalaaji wona français o moƴƴa, no wooda kadi convaincre e ma kadi de plus. A faami? Anndi sa woli pular ɓe sikka ronti ko ɓe sikka jannga, ma ɗum taw ɓe sikka ñan ka komojo quoi. Awa. Ay ka. Rewɓe boyno qualifier lan ɗum ɗum. Awa jooni komoyagal ngal iwa e few. Fes. Komoyagal ngal iwa e few. Alay gara luuɓo mo nani, luuɓi. Français fi yes jooni sa fotti e jiwo. A faala mo haalande. So, par exemple, hara kala anndi sikki anndi kadi juɓɓen, yiɗi manteede. Manteede hara ngari kin. An du sa inni goɗɗo no kaani. Hay laawol sa tawi laawol no kaani, a inni ngol laawol no kaani. Ngo ɓurta e kaani. Mi non ko ɗum ko si layɗi mi yimugo ko musique ko ngannda. He, hiɗa laaɓa, hiɗa waawa nene mum jooɗi tagi. Ndari ngari, heɓuɗo ma mi wondinaji. Sen faala ñango. Jana jali. Waɗen français. O taɓato lan o yehi. Ay, so a wawi jom français, a luuɓi ke nen ɗo ngara, sa e fon fankaygo. Joni hino konde wadde ko. Naam. Français je ɗe haalanta ɗen sa heccu. Naam. A fotte makko tun. Naam. A faala qualifié mo no labira. Naam. Inna mo, mais la belle. Mais la belle. Mais la belle. Mais la belle. T'as une beauté la keke. T'as une beauté la keke. An la keke on ko ɗum? Ɗum ko lakkere. Wona lakkere. C'est que an nan mo lakkere kadi ɗum ɗon, anndi déjà sa inni goɗɗo lakkere ma, anndi ay wayno himuno ɗum, inni mo lakkere ma no era njuuri. C'est que a inni mo tan lakkeke. Ko ɗon firti. Voilà, kanko o sikke déjà taw amanaji ɗum ɗon, cela veut dire hay mo mari ngari, hay ngari jinna fene. T'as une beauté la keke, tawi goɗɗo ɗum ɗon de. T'as une beauté la keke. Maintenant, si a iwi on kadi, on parti ɗon kadi. E français re ɓura nen kadi, luggude nden ɗon kadi ara compliqué, jiiɓindirama hoore nde. En ce moment, ñande kanko tigi ɗo en. Ko ɗen tigi mi faala. Tawi mo inna kadi, tu es jolie. Tu es jolie. Tu as une beauté. Tu as une beauté. Concombre. Appi non, kono kadi tu as une beauté concombre. Concombre. Ça correspond, non? Voilà, beauté concombre. Beauté concombre. Voilà. Voilà. Avec, sa iwti ɗon kadi sa faala ñaam ɓurtamo kadi sa ɗon non sa faala mo non labbinde non en général. En général. Tu as une beauté pimentique. Tu as une beauté pimentique. Ɗon non sa ini non goɗɗo, tu as une beauté pimentique. O jokkete few, ɗum seeɗata. Ey, acciri ni, anndi min hoore nden ɗuuɗa ha. Si ko tefete kon si ɗuuɗi fof mi yejjitay jooni, accu mi yaha kisan. Awa, awa. Tawi gutu noon dey. Ey, Allah yo, defi Allah. O inni gonga ɓe o janngaali fota français ji ɗe. Mi luubanto mo ɗe moƴƴa. Na kanko inni mo faala rewɓe jannguɓe. Hikka français ji ɗe heɓay ɗe suuɗi. Voilà. C'est moi, ne me vois pas comme ça. Compris? Voilà. C'est pas parce que tu es belle. En plus encore, tu es vilain. Toi, avec tes fesses là. Bon, on dirait que tu n'as pas de tête. Tu connais rien. C'est ça. Ah bon, qui? Moi. Voilà. Moi, tu as vu, non, c'est l'amour. Non, non, non. Tu sais, toi, tu connais rien, tu es vilain, et puis, oh, regarde, tu n'es même pas longue, non, tellement que ça fait fuir mon cœur là. Si tu connais qu'est-ce que ça est dans mon cœur. Donc, vilain, tu me dragues. Hein? Tu es fou de moi. C'est foutaise ou bien quoi? Non, oh, c'est l'amour, faut pas. C'est foutaise. Faut pas aller loin. C'est l'amour. Tu sais? L'amour entre toi et moi. Voilà. Andi, ko ɗum waɗi si mi limite, donc, andi. Mon frère, je te conseille de regarder très bien. Regarde avant de te Et toi, draguer. Il faut te regarder avant de te draguer. C'est ça, c'est à cause de ça. Tu me mérites. C'est ça. Tu me mérites. An. Nde yi'eɗa oɗo man problème ji ɗin ka quartier fow ko an rondi. Kono no waɗi? Kono waɗi? Kon ɗum waɗɗa hiɗa sonkide oɗo kadi ko pullo. Si a tawi lan e problème. Min ila sikka ko ɗumaji ɗin hay honno. Accitan e problème jande yaw na. Accitama e problème ji. An, an. Accitumo e makko mi dunca mo mi lanna fi makko. Accitama e lan darnude. Ono si taw contrat no ko ko. Wa min ilan kani mo darnude lan. Est-ce que a wona ɓii labaɗo? Est-ce que min mi woli ɗum? C'est ça que j'ai parlé. Yahay ka roya to. Vilain, c'est quoi, mon frère? Vilain, c'est quoi? Joni ko honɗum? Hein? Ma chérie, ko honɗum? Vilain, c'est quoi? Woy lan kani. Hein? Woy lan kani. Non. Na ɗum haala? Honɗum haala? Hiɗa darni mo. Mo mi ɗeɗɗike ɗo. Amma e mo. Amma e mo. Kono à l'amiable. Abbo tun joni. Non, à l'amiable. Faalaaka mo accude ɗo woni quoi. Joni, ala, abbo, tanti. Ɓay inni à l'amiable. Tanti. Abbo, tun joni makko. Min ko mi pusu makko, kono o, miɗo anndi problème ji makko ɗi, na e ma ɗuuɗi. Ko ɗum waɗi min ko anndi. À l'amiable. Ko yimɓe fussa fof. Ko woni problème ma? Non, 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 non. A happola, ko wawi de o yiɗa lan, est-ce que a faami? Mi yiɗa, o watta la menace de ɗo de ma on tigi de. Kala mo sikori mi wowlani mo. Mérite pas. Ko ɗum waɗɗama so ɓe, so ɗum. A lanni mo ko mi wowlani mo. Ko ɗum o wowlani mo. Kala mi haalni mo ko boni. Ha? Daro explication, an ka homo. Mi explique ma. He, ko ɓay miɗo anndi. Ono siyi contrat nokku goo. Ono siyi contrat nokku goo, ko ɗum waɗi si mi landaade mo. A wala ni mi yahay jooni koy. Andi ko si yehi le miɗo yahande commandant mi adda. Ina o gorko, o watti dragude rewɓe avant so accident. Min ko min mo ko si simple, est-ce que a faami? E ɓay mi mo ɗo. Parce que quand tu vois quelqu'un qui l'aime, il faut dire la vérité. Maintenant, j'ai dit, elle est vilaine. Elle est Batti. A welataano. A welataano. Min ne a welataano. Baby mo ɓuri ni. Koko mi haalan ma ko nge feekoto ma. Haalan mo yo waɗu attention beaucoup, beaucoup, beaucoup même. Fii honɗum? Nden ñande ko min o fotti. Mi memaano mo no mi faaliraano. Ñande ko kadi o fotta e goɗɗo. Kanko mo waawi darnude goɗɗo, o draga mo en français, hay français o waawata. Hay pulaar ngal taw o ɓowrino, hay mo diwde na yaha e haala porto. O wattana ɗon, ɗon kadi lan kaani. Ndaaran moƴƴa, ndaaran moƴƴa. Leñol am fof menen min mara kaani ɗo. Gila kadi fuɗɗi han kadi hatti men ɗaka. Mo yiwɗa o ko hoore ma faalanteɗa. Hakke ko min laba menen sontuɓe alaa ka leñol am. Foto ma no waawi daraade haalan ko ko halmi. Docteur kama mi jeejiima. En anndindira moƴƴa kono ɓay en koyɗen ka quartier ɗo. Waajanana foto ma. Honno de hay innde nani mi yeggita. Ɗani kono mi natama. Problème ji ko tan ɗi. Ɗi arino ɗi heewi tew ka nder hoore am. A faami? Min problème ji ko tan ɗi mi waata ɗi gérude. Andi hannde kadi kala mo piti. Yo roodu mo haa hara so yaltiti ka men to o ronda o naɓa ton ko. Ɗon men, ɗon mi hara men hooloto o waɗi problème. C'est que problème ji ko tan ɗi no heewi ko yaara wo ko kanko tun. Mi ronkiti problème ji ko tan. Attends, ko koto ma? Ko kota neene gooto non. Neene gooto? Neene gooto. Awa ñande mi yii mo, wo ñande mi yii mo. Wakkilano mo berlay la. Ñande mi yii mo, wo ñande mi yii mo. Billahi mi huway mo ko riisi huwaali taw. Mi fodii ma ɗum. Wallahi, wakkilo na. Wakkilo de. Ɓay tun a ronki, mi huwa e koto ma ko risi. Mi ronki, anndi non wo goɗɗo si ronkaama ka nder suudu, yaasi on gaynay mo. Yaasi on ne'ay mo. Jooni non, sa ne'i mo ka yaasi, so ne'i mo yaasi, mo ko mi daɓɓo mo diwetaake. Ko ɗum. O yawi kelande wootere wattataa ɗiɗi. Ñande o yawitii lan, wo si mi gaynidi e makko, han o maaya wattataa. Roodu mo haa yona. Mi gayni, mi haltantaa ma ɗiɗi. Awa, a nanay, si a nani ñande non nanɗaa, mi waɗii mo, mi masimbini mo. Hay fu yaltataa, wallahi. Yaltataa. Jaaraama na. Hee, anndi ko tan o faalaama lan. Anndi o taw no woola no bunga ɗo. O, ay, mi ko rooda e tesi ko. Ko tan kan no anndi hendi ɗo duufay mo haa yona. O ɗo fujira wa tengil, annde hombo. Repos. Asseyez-vous. Si je vous ai fait appel, c'est parce que l'heure est grave. L'armée, c'est pas l'armoire. C'est la discipline et le respect avant tout. Est-ce que vous comprenez un peu ? Oui. Vous allez pas vous permettre de supporter vos amis en sachant qu'ils sont en train de mentir. C'est pas normal, ça. Oui, chef. Le couillon et son cormognon de père sont allés me menacer, c'est moi. Toi, le gars, ton ami, son père allait me menacer, c'est moi. C'est pas normal, ça. Donc, si je vous ai fait appel, c'est parce qu'ils ont gâté aujourd'hui. Est-ce que vous comprenez ? Oui, chef. Vous allez partir les chercher. Mais chef. Vous allez partir les chercher, c'est un ordre. Oui, on a compris, chef. Mais on a entendu qu'ils ont voyagé pour le Sénégal. Vous avez ? J'ai entendu qu'ils ont voyagé pour le Sénégal. C'est ça. S'ils ont fui, c'est parce qu'ils ont gâté quelque chose. C'est pas fait. C'est ton ami, non ? Oui, chef. C'est pas mon ami. C'est pas mon ami. M'arrêter, non ? C'est mon petit. C'est ton petit. Alors, vous allez vous pétiniser cette fois-ci. Il est parti au Sénégal, chef. Maintenant, c'est... Et son père ? Ils sont tous partis au Sénégal. Sauf ça. On va les attendre à l'aéroport. Peut-être qu'ils vont revenir nous trouver ici. À l'aéroport. Ok, allez-y les attendre. Tant qu'ils ne sont pas là, ne venez pas ici. Ok, chef. Ordre reçu. Repos. Permettez-moi de me retirer. Retirez. C'est-à-dire, des couillons cormognons comme ça, je sais même pas qui vous a donné la tenue.